Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngay jam. Jantum. Ko no maake te dum. Mamadou Serifou Diallo. Okay. Du suudu do mi anda su suudu mon. Ay ko suudu am. Ko honon du boniri. Ko hendo. Mhm. Ko ni dum adu wadi. Ko hejjanki wadi. Ko honno fejjiri. Ko honno fejjiri. Ko takko futroni. Ne yuri, la yuri ngesa lega takko futroni. Ni ari. Hendo du wadi. Di anda jawi, hendo tay ko keni ngidudi. Yanda ngari rano ko keni ngidudi hewto golando mi ari ha ko terrace tay imbe boyno ko samburu odo a landari ko terrace nan vig wirna min ha sorte nderton ontuma be dogi do nder dogugo mabbe go tay sundum fuddike yande yani berkire go yani hore jungu zen jogo haron dire ko nganga seda min buti ontuma fop sambur on e salonda hop hir bondir de hotel goddo barmali ton ko on don tum barmi don seda ko nuyo num boni ka sudu ha ga pi bu boni ga kon goddo wata dum manade halde dum don fo ni non wona walirede ni ko me fo ko kun da moni walde Kono maron ko toro don julbe ben ko en tori julbe ben ballal tori Allah balla fewtina jamaa o ma welta nikka on jarama tuna lato en ko anin tinen kono maake teno e kono woni hombe min ko Ousmane Bari min nete ko mi woni chef de poste de santé on Nyakaya monsieur Bari are men tikke e balle do hen tidum woni ko wadi kambe ga ko do taaji e do mare poste de santé on no tawa yanda ko mon dum do fikire mon ne ko woni ga effectivement ko no woni re hendu tidum do wadi ka mede Nyakaya ga de balde fejjude do donc hendu tidum do hara no wonde hendu poste de santé on ñortino salle de pevon et salle de soins on tawti logement ji di moji be ambe fonctionnaire be be ledde wonde ga dem fo irti hodo gon kadi fuudi buyi irti du toiture mu ngo yahi ledde buyi irti tigi tigi on masibo wadi ko woni wonki lu tali e mo kono masibo ngo wadi me on bi tigi hay bar mu do hewtina do juude mon do si feena no way effectivement bobo mo hitande lebbi jeddi on hewti kalaptane do Nyakaya men géri problème on ha weti bimbi tay mino di RHI an gombe arti men dari ensemble men referi pay kunkun kal labe kasare ni babe pay kunkun hewti do be ni pay kunkun ne jam alhamdoulillah o bi prise en charge mobio ko madi ndi woni ko yani e hore makko tay jijanda no hardude hunduko e kine e noppi di donc men kalmi do ha seda tay ala tajude men tawi yo me referu mo kasare dum pour une meilleure prise en charge me weltani kyo ah on jaram al merci beaucoup